بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم بندرا المسجد on ɓe dental ahbabillahi wa rasulihi tongode ɗimmire on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere en ñaguima Allah towɗo yo Allah waɗa en nden kam muɗum en certini calminal ɗi noon oustage Mouhamadou Souleymane Djiggo gardiɗo dental ngal ko noonne kadi e wallodiɓe makko e yilde ɗeɗo golle onon foof on calminama on juurama en gari jokkude windande meɗen ko fewte fiqhu gonnoɗen koye hijjore en kaalino jobdu arwaniru e hijjore e jobdu ndu kadi gueɗe baɗɗiɗe hen e sunnaji muɗum e gueɗe denteteɗe e ñawore kadi so tawi neɗɗo waɗi ko rentete hande inchallahu paaɗen koye jobdu ɗimmiru ndu woni wangade suudu Kaaba e ko wiyete wangade ko yilade sara suudu ndu fodde laabi jeeɗiɗi ene jogui kañum ne sharɗiyeji muɗum e sunnaji muɗum e neediji muɗum haqiqa bangagol ngol ko ma ɗum waɗa sharɗiyeji ɗi woni fibde anniya saaha nde o fuɗɗi anniya yani wangade nde ewa en mbino innamal a'malu binniyat golleji pawi koye anniyaji hadis o ɗum noon alay saago kanko bangoroɗo o fiɓa anniya wonde omo wango o fiɓa e ɓerde makko omo waɗa bangagol saabu rewde Allah tawɗo e ɗoftade ɗum sharɗi ɗimmo o ko laaɓal laabde e hadas e laabde e khabas on noon ari e khabaru at-tawafu hawla al-bayti mithlu as-salah wangade sara suudu ndu way kono juuluni sharɗi tataɓo ko suurde awra muɗum sabu wangade nde mbiɗen koye way kono juuluni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam at-tawafu hawla al-bayti مثل الصلاة إلا أنكم تتكلمون فيه فمن تكلم فلا يتكلم إلا بخير رواه الترمذي ويوانغاد سرسود نوى يكون جولني سونانون ودون نيونا سودون بانغو يسود هيون كال دون كلا كالو يو حال كمج ور حال سونا كمج دون نون ستوي ندو وانغيما كو ألداي أني ولا وانغيما تاي ونداني سلكي walla monde soɓe walla o wangima awra makko no hunci oɗo bangagol muɗum sellani o foti ko firlitade sharɗi neeɓo ko bangagol e suudu ndu yo won e nder jama he hay sonde o woɗɗi suudu ndu noon hay so woɗɗi Kaaba o yo won kam e nder jama sharɗi jeeɓo ko Kaaba o yo heedmo bange nano kanko bangoroɗo sharɗi jeeɗiɓe o ko bangal ngol ngol yo won lofuuji jeeɗiɗi o fuɗɗorto noon ko hajarul aswad woni ɗo ko ɗon fuɗɗorto ko ɗon kadi o timminirta yani so wangima ha o artiɗo hajarul aswad ɗo o wiya goo so arti ha ɗon o wiya ɗiɗi eyi joni noon saabu keewal yimɓe ngal eɓe balli kamɓe ne yo Allah yoɓɓe moƴƴere sa ƴeewi bangue ma ñaamu ma yi tan lampe verte tan juutka lampe tan ha ko ñebbe o ina heedi bangue ma ñaamu kan ɗon tolni ko hajarul aswad sharɗi jeeɗiɓe o ko yo rewdir lofuuji ɗi o wangotoɗi o serdetaɗi sowona taw ko lor so tawi o serdi lofuuji ɗi o woppi rewdirde ɗum tawi lor ala bangagol makko kadi boni ina waddi o fuɗɗito eyi so tawi noon koko wayno waktu yoni neɗɗo no juula en ɗum ɗon ko ɗum ɗon bonnata bangagol makko inchallah ɗum ɗo woni sharɗiyeji jeeɗiɗi jowitiɗi e ɗawaf sunnaji ɗine goo ko ñekkude ɗum ko sunna e worɓe tan hattanɓe e rewɓe ngala hen
sabu muslim o habri ga abdullah ibn umar أن النبي صلى الله عليه وسلم رمل من الحجر الأسود إلى الحجر الأسود 3 ومشى 4 وإن لادو يعني أهيني ما نفي هذا سواد نيكوني ومراد حجر الأسود ها حجر الأسود لا بتفي بانغاي يمبين وجيدي هن تفي ونيك يو ياري سيس نيك ديدي وياري سيس haqiqa ñekkude nde noon ko heñaade kanko bangoroɗo o e yaadu makko he taaɓe makko kadi goɗɗodirani kadi ɗo sunna koye ɗawaful udum tan kone garɗa aɗa wango e suudu kaaba nder eyyi e lofuuji tati gadani ɗi tan sharɗi ɗimmo ko al idtiba'u woni huncude wala bo muɗum ñaamugo eyyi yani o sangito wudere o yaltina wala bo makko ñaamu ɗum ne kadi sunnina tan koye ɗawafu udum yani nde jettiɗa aɗa waɗa ɗawafu gadano nde jettiɗa nde e ɗum ne kadi heerori hen ko worɓe rewɓe ngala hen naam kadi ko kuncata wala bo ko koye lofuuji jeeɗiɗi fof sunna tataɓo o ko ɓuucade hajarul aswad so tawi a fuɗɗima wongade so newima so tawi newaki ɓuucade ɗum nde memira ɗum jungo tan walla joofoɗa satude gantini kadi hay memirde jungo saabu nelaɗo sallallah alih w sallam wadde noon nayaɓo o walla nayaɓo o ko duwade so tawi aɗa wango ɗum ne kadi dottaka e duwaw tan keeriɗo toɗɗaka tan ko oɗo duwaw kono kala bangotoɗo yo duwa tan ko Allah udditanimo e duwawuji ina yiɗira noon timminirde lofu ngu rabbana atina fi dunia hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar yani so tawi hankadi a wangima ha aɗana arta ɗo hajarul aswad ɗum wona wiide rabbana atina fi dunia hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar jeeɓo ko ɓuucade walla memde a ruknul yamani woni koñ o ɓennata tan gara e koñ takkodirɗe e hajarul aswad e kala ni garɗa mema koñ o e nder ko bangotoɗa ko saabu nelaɗo sallah alih w sallam waɗino ɗum sunna jeeɗiɓo koɗo wiyete multasam o duwoɗon multasam noon ko nokku hakkude damal suudu ndu e hajarul aswad ɗon nokku biyeteɗo multasam eyyi saabu abdoullahi ibnu abbas radiallahu anhuma o waɗino ɗum ɗon sunna jeeɗiɓo ko juulde darɗe ɗiɗi so gayni wangade ko juula caggal maqami ibrahim darnde adande caggal fatiha o janga qul ya ayyuhal kafirun immire nde caggal fatiha o janga qul huwallahu ahad sabu jomiraɗo towɗo wi wattakhadhu min maqami ibrahima musalla en joguito ɗe e maqami ibrahima ɗo juulirde hande noon no gantina saabu keewal yimɓe ɓe mbi ɗo juulɗa e suudu he fof ina yona jeetaɓo o ko yarde e ndiyam zamzam ha tina a yari tigui caggal nde gaynuɗa julde e darɗe ɗiɗɗe jeenabo o ko ruttade ɓuucoɗa hajarul aswad ko adinde payata safa e marwa dalillaji ko haalaɗo henna ko fof ko golle annabi sallllahu alayhi wa sallam hajju mbayni ko o wi khudu anni manasikakum ƴette e am ewa dewirɗe moɗon hajju nediji ɗi noon ko kanko bangotoɗo o ko kanko bangotoɗo o yo wonde kulol e tawnude ɓernde makko e tinde tawnude mangu Allah tedduɗo mawɗo o wona e kulol Allah e reerude kadi ko Allah jogui ko ɗiɗi ko kanko bangotoɗo wata o haal so wona taw ko lor so tawi o haali kadi wata o haal so wona ko moƴƴi nelaɗo sallllahu alih w sallam wi faman takallama fala yatakallamu illa bi hayrin e kala kalɗo wata o haal so wona ko moƴƴi tataɓo ko o wasa lorlude hay goto wona to banggue konngol wona to banggue gollal
sabu lorlude julɗo ko hunde haɗade ko hunde harmude ha tengti noon kadi e suudu Allah towɗo ewa needi nayiɓiri ndi ko nde o hebbinta jantade Allah e duwade e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon ko ɗo ruknu ɗimmo o haaɗi payen e ruknu tataɓo yani jobdi tataɓiru ndu woni yaade hakkude safa e marwa ya sa'yu ko wiyete sa'yu ko yaade hakkude safa e marwa yani aɗa yaha moɗa safa jaha marwa taw koye anniya rewde Allah subhanahu wa ta'ala ɗum ɗo kadi ko joobju e hijjore e umra fof jomiraɗo towɗo wi inna safa wal marwata min sha'airillah jomiraɗo towɗo wi safa e marwa koye maale dewirde Allah subhanahu wa ta'ala nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi is'aw fa inna allaha kataba alaykum as-sa'ya rawahu al-imam ahmad wa rawahu ash-shafi'i nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi jeehe yani hakkunde safa e marwa Allah farli e moɗon yaade nde kañum ne jogui sharɗiyeji muɗum e sunnaji muɗum e nediji muɗum sharɗiyeji ɗi ko goo fibde anniya kadi no mbinoɗen ni innamal a'malu binniyat ɗum noon alay saago kanko jaaho hakkude safa e marwa o fiɓa anniya ɗoftade Allah e gollude yamirore muɗum ɗiɗi rewndirde yaade hakkude safa e marwa nde e wangade suudu ndu yani so wangima e suudu o gayni o juuli tan o yari zamzam haw ɗomɗiri tan wafa safa kadi yo ardin bangagol ngol wata o yaha hakkude safa e marwa taw o wangaki toon ewa tataɓo o sharri tataɓo o ko rewndirde hakkude lofuuji makko ɗi kono noon ceerdal seeɗa lorlata ha tengti noon so tawi ne waɗi lor neeɓo ko timminde limore nde lofuuji jeeɗiɗi so tawi usti tan so tawi sharɗi ustima walla hunde sharɗi ustima jagol makko nde safa hakkude safa e marwa yonani sabu haqiqa muɗum dari koye timminde sharɗiyeji ɗi ewa e jeeɓo ko yande ɗum yani jagol hakkude safa e marwa ngol caggal bangagol cellugol foti noon ko bangagol baɗɗigol walla ko bangagol sunna bangagol sunna kadi so tawi omo yaha hakkude safa e marwa so ummima safa haw yetti marwa o wiyata ko goho so arti safa o wiya ɗiɗi so arti marwa o wiya tati ko hono noon o limirta sunnaji ɗi noon koko ɗiɗo garoji goo yo ñekku ɗum woni yo heño tan e yaadu makko hakkude ko ɓe mbiyata piyoji ɗiɗi ha ko ñebbeji baɗaɗi toon e sara cangol ɓoygol ɗon ko cangol wonno ɗon kono hannde andata fof koko berka a famide ɗon noon yumma hajara yummum ismaila alayhim assalam nde waari ɗon nde o heñi seeɗa ɗum noon ko sunna e worɓe tan hattanɓe yimɓe looɓe e rewɓe kadi ngala e ɗum ɗon sunna ɗimmo ko darade e safa e maro fof hawo duwo e dow majji tataɓo ko duwade e dow safa e marwa e kala lofu yani kala laawol ngol mbaɗɗa e laabi jeeɗiɗi nayaɓo ko wiide allahu akbar allahu akbar allahu akbar laabi tati so tawi o ngabbi e safa e marwa fof e kala shawɗ e kala lofu ko noon ne kadi wiya la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli cheyin qadir la ilaha illa allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahdahu wiya deweteɗe gonga ala sowona allah dendidiɗo alanamo ne wadanimo laamu ina wadanimo yettode ko kattanɗo kala hunde wiya la ilaha illa allah wahdahu o gonɗini fodore makko o walli jiyaɗo makko o fooli pelle kanko tan jeeyaɓo o ko rewdirde hakkude muɗum e wangade suudu ndu taw serdata hakkude mum sowona taw kadi ko ganto to banggue sharia nediji ɗi noon nediji ɗi noon
ko goo yaltirde e to mbiyata babu safa so tawi omo yalta noon somo hattani wi inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tadawwa khayran fa inna allaha shakirun alim e janngo oɗo aya qur'an ɗiɗi ko kanko jahowo hakkunde safa e marwa yata omo laaɓi omonde sallini tati o yaha o yaara koyɗe so tawi o hattani so tawi ala e makko caɗele nayi o hebbina jangtade Allah subhanahu wa ta'ala sabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi innama ju'ila ramyul jimari was-sa'yu bayna as-safa wal marwa li igamati dhikrillahi ta'ala ay weddade jamraji ndi e yaade hakkunde safa e marwa waɗira ko ha neɗɗo wawa ñibnude jangtowol Allah towɗo o ɗum noon yo hebbin jangtade Allah jeeɓo nedi jeeɓiyo ndi ko merna guite makko ga ko harmanimo o sura ɗemgal makko kadi ko ina addanamo bakkat jeegoɓo ko nde o wasata lorlude hay goto e yimɓe yahoɓe ɓe walla woɗɓe ɓe jahani foof sabu e kala noon lorla bawɗo wonde to banggue konngol walla to banggue gollal ewa jeeɗiɓo ko tawnude e hoore makko hoydemo e hatojindemo e Allah subhanahu wa ta'ala yani o feññina koyere makko o tina e koyere makko e hatojindemo e Allah subhanahu wa ta'ala nde Allah fewnantamo ɓernde makko laɓɓinanamo fittanu makko moƴƴinanamo gonka makko ɗum noon ko ɗum wonno ruknu tataɓo ruknu nayaɓo wona juuti seeɗa mataw en mbawata ɓeydude hen ha ñande wonde tan inchallah yo Allah rokku en nande e famde o waɗa en kadi e lawol makko poccingol subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk